familles, 1000 problèmes. Serie, c'est la Réalisé. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal, boni ndam. One combino dami, hey hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh oh. Ada urangurna musdam derkale, ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Edo sukabe. Boy no gourda, ça va bien Zayn. Lolo lawo, Allah no wawi won lo bon. Te anam dim kam ko holon iddu ngadam ko bingel gorel. May mi yidde amudo ni, jimmi ko addan dem bingel gorel tan welto. Te pour l'instant mo Allah rokki kam dum. Jinmi non ko banna kam commandé ensemble ji jodi han ganda hama bibbe ni babu dal mi yidi bibbe pistunde o ti jittetinde ba say jidde biberon mi acci dum e juudi ma bi yahara hay nokko voilà ça pari nalla kam foroji mi wawa de choisir bisous bébé hande ko mi beltiro wallahi te wona som hande dum amoto il va être content voilà. Ok. Kenyan. Bébé, accordo, mi halan ma. Kalam tan kay Sofia, min mede haajude ko jahowo. Kal haaju mo mbawɗa jogaati. Kaɗo haal som haalnim ɗum ay jitataaju ma accordo. S'il te plaît rokkam ɗum tan accordo mi halan ma. Bébé. Mino hande no won ko jogimi ko kalan mam te ko wadi spécial. Te so mi halnim dum ma welto no fe. Halna? Comme chowido. Bida? Oh. Awete comme chowido beden yaare lebdidi. Ala. Alhamdulillah rabbil alamin. Sofia belti. Sofia yetti mo vraiment. Allah non ina wawi kadi Sofia. Taw ko bingel gure. Duwaw ma hawre amin. Ala mi wadi écho déjà. Sexe ko gorko. Ala. Oh. Mon amour. Oh Sofia gidi lamu. Bébé jew mino. Kal ko weltintuma e aduna ko dum don tan jenmi. Tembe nyaagino Allah munyalam ngal yidda may horsendema ma Allah rokkam dum. Sofia mingila. Weltima no feewi. Kadi men mattorno Allah yo Allah okkum jippinde ngel e jam. Amin. Kadi ko nyaagon mami. Debbo so woni reedi il faut joodo deej. Min jarni kam nangude bindanoji tati mi wada e galle he. O en def, o en fitta gallo, an hanni jinne. Dow lesma tan. Téléphone ma fami, mi yiɗa yo addilu ƴeewa hay sa yiɗi yaade tarolde. Ko min arat mi immonirma seese. Yem hulluma no watte. Bébé ƴeew ko kala ko haal bindanoji ko gonga. Kono debbo so woni cowiɗo il faut dilla en walla ɗum. Non, bébé wat dillu.
fittillo perten ɓinguel men ngel ɗo jimmi ngel wuuro ngel mawno ngel arɗo on mboɗi coyi ban ngel telede hono am te kadi joni mi holluma so debbo woni cowiɗo on ummorto hon jooɗoto par ce que miɗa andi anda ɗum wona ok ayi min jimmi hande woni e galle te kadi min ko ñagonmami ko ar saawi kadi ɓinguel so jibinama ko yummo moyninta ɗum wona mimi ñaaguimama noon so ngel jibinama lebbi 3 kam ko min wambata min jimmi de mi wiwi an aɗa wawi wombude oɗo sahara gonɗa ɗo min wammi yuman cukalel mi ronka wamde cukalel cuurondiren muñodiren ko digal welani mamuña curki keɓaƴulɓe ko digal welani reni gonɗigu ko jam Sofia uy nanda an harnam an Sofia kadi a waɗi kadi mbaɗanna ala ngoyta kay anti ngam joni ni tan kala ngol ɗamanimi kala ngol joguimi yakaram ndufa ala wondo kay a waɗi kadi ɓiyam amadou oto wiya noon barki allah amadou min mbiɗa yiɗi jiɗan addandem ɓinguel kono allah hoddirani amadou wona min ko allah gartin hen allah de wottoña allah wottoña allah de min kay mbawmi wadde ko ponmi ko waɗ ha ɓinguel wooda mi yiɗi jibin worde yonde woɗere coyi wande tereni ɓuuciɗa ñaama ko ni tan kala ngol dañmi yakar ko an ruftama Sofia an boni Sofia an ɓawli ɓernde Sofia an jaasi ko ni tan e gurdam ma joni min giƴi ɓam foof dañi cukalon ane gondi hen min kam mi dañta amadou oto wiya noon amadou holto paadume ɗum ɗo Sofia a lepti kam Sofia a lepti kam a bonni adunam a bonni gurdamam yo ala ñaaw hakkude men an bokati ko woni hakkude ma e jongo ma haade namdo jongo ma sonen ɗo so ala ɗo Fatmata min hay tous ala hakkundam jongo makko cukalel dewel ari ɗo woni ɗo e galle he mi jooɗi balɗe bandum mi yi'ani ɗum mi nanani ɗum mi dogi lawol namnade woni dewel ko wonduma hen sat ton probléme le umem an ko tegen namdo moni namnade tan bel in selli walla sellani jongo ma saka namdo mo so selli walla sellani holan an tan jongo ma ha Fatmata ay min probléme o gonɗo hooram he hen ɓuuri mawnude fuuf e kal probléme yal kal kalantami ɗo Abdourahmane mawnam o jaggaɗo ina soka e kaso ina leeli toon buubi e kowoje ina ɓuuco ƴiƴam mum yahde mi régla ɗum ne yaltiri toon arta galle he ko ɗum woni probléme am ko ɗum woni probléme ma quand il s'agit de kamɓe Abdourahmane wonde miñe Amadou mawne ko ɓen cuttoltaɗa mi mine posamo a talani ɗum hay seeɗa
so mi nandu madam biya xam ko problème mabbe deg la ta am pour ka la problème ala pour problème pour ka duman so mi al putina xam deg mi sa la ko putina nandu ma de et puis nena ko o bien si pour ka la ma binde balé bismillahir rahmanir rahim ana him kam yetto adul an ko kewi ko woni woni kay andi woni o musib o seytan rajim min kal problème nday wallahi suurti kam ono o problème gondo e galle yonani mon gono no don bad ono abdourahmane soka police ngon ala ko ngoje don sona wonde do oɗum dum o haldo ngel haldo o musib alka just aljabri tan dero gal je peux parler toi yalto am ayaltan wala wi yottu ɗon taw arjehen ko jiija mone woni an amadou mi mulano ya dema sa yidi Fatima amadou jahen ko ko hala jamais tu veux si bugari c'est pas fini de Fatima yoni la ilaha illallah galle kam ko ni tan ke bor yimbe ngoni hebori wonde de galle kam mawɗo kellifaar an woni kilif wuro ngo amadou ar jehen goppa ko haala ko irtata probléme jogiɗen o yoni probléme min jimma namnade an kam pukari an doleji maɗa en potni en mbaɗani tekku enen mbaɗani heew hakkille en mbaɗani ƴoƴ pukari gona nder suudu tan haɗa woni goral manggal a natti won cukalel ɓiyima ko sagan mawɗo sa totti ɗum han debbo dañi ɓinguel har ridde nder galle haɗa fiye pukari ko woni tawi ka ñawɗo haalnam enen tanimen ɗo goppi leɗɗe ɗe ganduɗa hoore ma billay sa yare ɗe mbiya he waɗa feere tawi ka ñawɗo woto suuɗam min kam komi mawno kono komi sehelma amadou wopputoɗo hakkille ma o woni amadou woppu ko pawata ko e dow am amadou min ala ko cohlumi tawi wona jam ko jam cohlumi e joni tawi jam cohluɗa wadde an cohla jam wadde an joni han ma waɗa wudere tan mbaɗa gali tan lelɗa caggal mo wadde yidde jam tan haɗa fiye ɓe gacce kam ne hersini e ƴiƴam meɗen enen ɗe jeyɗen ɗo jaɓa ɗum ɗo pourquoi haɗa ɗum jaɓa pourquoi correspondant inconnu. Allô? Ça va Sall? Alhamdulillah. Et combien que? Tiens. Combien d'années? Abdourahmane police. La ilaha illallah. ɗum nde wona nouvelle moƴƴo i tonton an ko ala ɗo ko fewande mi andun kay oɗo kalis kay ma addamo probléme kono wona hen hay batti noon mi anda nawɗo kono jomum leftimo lorimo abdourahmane ko neɗɗo moƴƴo o handani ɗum ɗo de min ɗum betti ham trop ma Allah waɗen sutur inchallah eyi a jarama merci amadou an noon min cikkumi hoore ma nde konde worwatinde e wona wasde anduno aɗa andi de aɗa andi très bien kono ko pawata ko e dow am e ko kalata ko wallahi wona majjere ma amadou min komi joolu amadou diine l'islam ina jaaɓi kala ko mbawɗa jabande joom suudu ma ha jaam dañe koye dewal Allah jeeya amadou so tawi noon an wonde ma joolɗo haɗa nema tan ka baɗo football tan aɗa marnite aɗa yaaɓiya a andi daɗa koyengal fawato eɗe jonggo toggate min mi wawa noon liggoro ko heddi ko hen amadou rewɗo gara jehen mbimi diine yemiri yo debbo fiiri ndu sawruji anno man lakara paɗade diine wi an yo debbo fii gorko de ala diine haali ɗum debbo ɗoftoto joom galle mum jogo konngol a faami il faut ganda ko mbatta ko amadou kala no jaam dañata ɓuuri jama lum woto heɓɗon dara wonde piyeɗa ko moussa nim an tawi moussa nim yalte he wona ɗum ko caɗela wona ko min feyete ko min ɗalnata ko min ɓuutata manda hen gara jehen dekle yen abdourahmane an famde gacce an jaasi rewɗon jehe bin marid doole maɗen fof tan har wawi Trois familles, mille problèmes. Findini dani nobe, atri majinobe. Trois familles, mille problèmes. Serie, c'est la
Anka nenji yow. Sofia Nenji yow an nan ko kala les ko ɗum woni? Ka Abdourahmane mbiɗa ko yi kaso. wodde tinani Har mijam jeeɗi. Min holno tinirami? e Sofia galle no way jiiɓade ni Nenji yow. Min aɗa andi kam min ko nder suudam tan walla mi jooɗo e hakkunde galle he. Mi lijjitani hay goto ko yahata o artat. Mbiɗa ko nawi ka Abdourahmane kaso. Abdourahmane de wonmo jogonino kalis maro mof ɗum nde suudu makko o ari o yiyani kalis Nder suudu makko. wallahi Sofia min de jooɗi ɗo nane tan ha téléphone am soni cousin makko goto noddi kam haalini kam ɗum kono noon Sofia a hawnima de to gonmi ɗo komi jiiɓiɗo haɗo mi anda to gonmi mi anda ko dow gonmi mi anda ko less gonmi mbeɗen ni tan e juuɗe Allah an kam bukay an kam a najat oppol kilol kam min haaldirta Abdourahmane wallahi Amadou mi yii min hay ko ɓaaƴata ɗum ko guite fof ko ŋooɓatnoɗa ɗum ko aɗa ŋasta fof mi tini est ce que aɗa andi ko addi ɗum est ce que aɗa andi oppol kilol sikkat Abdourahmane e Maroc jeeya kamɓe somi jiyan neɗɗo boɗejo Sénégal waɗi dégayel seeɗa tan ɓe heɓ ɗum wawi sok duuɓi sappo de par ce que en woni hakkude men mo en ɗum woni ko ɓaaƴat noon ko Abdourahmane pour yo haal Poular woto jaɓnan français mais homɓe ƴeeyi nande français ɗum han yaltude wallahi Amadou ko majjere humɓe mbewa laaci aɗa andi noon ayi haare Maroc Sénégal nde mane lorɗo fulɓe heewɓe saabu heeɓe neɗɗo hen yiyata boɗoyol ngol tan sikka neɗɗo o ko marocain taw fulɓe ko woɗeɓe fulɓe ko ɓalli laaɓɗi dimi jogui en tout cas dal ɗo kam kala gonɗa neɗɗo boɗejo e Sénégal so dañi déga sa rentaki tan leloyɗa Allah rahmani en wawi taw ngel galle ngel doktanta bone ma tan tawtoyta tu nan imiɗa tun kaɗa wawi motom ala gasoil Amadou kaydi de galle o hay son bonine ko galle men ko toon mbawɗen foftoyade Ala min haawi kam ko nder suudu makko to keɓe ɗiɗo tan ɗo hay goto sortani cuuɗi jannani bandi natani ɗo gujju natani ɗo hol poɗɗo ƴettude haalis makko joni an holon police woni ɓe mbi kam de nane ele ko central woni police central ok moƴƴi Sofia won mo ganduɗa ɗo nen jeewo so tawi oɗo haalis ko kanko ƴetti ɗum walla taw ko goɗɗo ƴetti ɗum ma laaɓa so tawi wona kanko mo arto ha ɗo so Allah yanti hen inchallah amin ya rabbi yo Allah wallu min dal Sofia ko jini ko mbawɗa hen fof balla amin ko om ñagatumi kam kañum ko cale réglu probléme a par ce que probléme o yahi probléme ma Sofia yahen ha yo réglu pour Abdourahmane ƴetti Sofia ƴeew e salade mum o ƴetti probléme goɗɗo waɗe nder galle ha Abdourahmane leli yim ɗum ɗo fof noon yo probléme am o ɓooy tan wona haydara o waari ɗum de pour tan yomi dañ caɗele min kam ɗum woni yi andam hen Amadou artir hakkille ma o Amadou aɗa andi jooma de Amadou ka jool Amadou aɗa andi Allah aɗa andi ko Allah wi min andi ko Allah wi mi humori lewru koor kandu gasi meddu o hetta mi itti muddo hoore sakkim miskitemi ñanjami hay juuliri tomi sakkari to fof noon ko enne yo feew ɗum ari ɗum wayini ko caliɗo ko caliɗo Amadou aɗa andi ko jiɗmi wiidem Amadou am artir hakkille ma kontina ñagaɗa jomiraɗo subhanahu wa taala saabu noon o wi ko jogui ko miskinoje mum jeeyi so torama o rokkirata kañum o hutoraki ɗum haydara heddi ko hen noon ƴewtendo hoore ma ƴewtendo hoore ma mbar ko ñamata ko on laaɓi mbar ko ɓornotoɗa ko on laaɓi mbar ɓerde ma nde ko jaam woni toon sa yi neɗɗan toro neɗɗo tottani ɗum wonko tagui de waɗ vérifié hoore ma ko moƴƴi noon noto wili haaldu kaki jabato ganda jaaɓi walla jaɓani ganda ke nin ñagorta feewi walla fewani kono niɓiri tan haɗa weddo Amadou min jiɗmi jottoɗen galle aɗa jooɗi an kam jeew
o probléme kam hono mo yaari min mi wori faam Amadou enen de ndendi poti hen suudu mabɓe to haalis o ummi toon itta ndeki Abdourahmane ina jogui kalis poɗne o galle min kam meeɗa ɗum andu ko tottama ko dépasse on mama boni walla tan fof Abdourahmane jogui ko kalis baɗne hay min mbiyanma no jogo fullo woto wonɗa ɗo suuno gorko waala e suudu ma wat tottani mi dépasse jagge gonaɗo ɗo suuno an ndekka huywere an ndeke wona neɗɗo ko e conotoɗa hen mi haalan maga nandi goto Abdourahmane yaltinta ɗum toon de par ce que polkiro sikkat Abdourahmane ko marocain a faami so wona ɗiɗo supporteur uji men buftini Abdourahmane buftintaka nder kaso mi haalanma ɗum wadde yo kubo nawte Allah o wawa yaltude Allah so kubo nawte pourquoi Abdourahmane kañum yeytaka nande français wonde nandite homo yeey polkiro ɗum tawi kamɓe cikkata ko capaɗe o arata joni de Amadou min kam mbeɗen ñande fof no yalti bone o fof ko yemo wattata minen Abdourahmane no wayi yewade no wattirde bone arani suudu ma kalisa majjaña nder suudu ma ko wattirde bone dow ma hikono aɗa andi kanko kam ko ficci fof ko yemo ɓatata ɗum noon waɗi kalami ko joni ko cunotoɗa noon ko cunotoɗa ɓayri ko ficci fof ko dow ma ɓato ko cunotoɗa ana ala hoore nde mbeɗa yeewa Amadou Abdourahmane nane kaso he ɓinguelam nan galle yaaya min jooɗi mi noddi hami tampi yo artu o sali mi noddi kawma ko yo artirmo o yo artade o galle ko karminɗo ɗo o harmini galle o harmini bammakko he ana daña chance tawa anda ayi an a ƴoƴay an o kalis gujjaɗo so tawi ɓima hen ɗo cikkiɗa hono wata wona cikkiɗa tawat kañum leloy toon o kaso Abdourahmane leliyan ɗum kaso de o wiyanno kañum nawi kalis o an kay kusa maka nan jaam tan o wota artir ɗum ɗo par ce que Abdourahmane wawi ɗum huuɗ Abdourahmane wawi ɗum warde galle a yinde ñande fof haade kay o dañi jooɗi suuri ka an kay woppa o jooɗo suura walla te noon jeewo min Abdourahmane jogui ko caɗele soka punition ina ngate ɓowri foof min ɓuuri ɗum bon caɗele laabi million ɓuuri ɗum mettu gurdam laabi million probléme Abdourahmane ko probléme bolle puyɗe Abdourahmane nan soka kaso no haƴa ina haɗa liberté mum mbiya ko probléme bolle puyɗe homo dañɗo liberté homo dañɗo liberté baalo way salon dañi liberté yiyata debbo ma ɓorno ha yoota yawta nder suudu lelo a nattama onon goto moon fof nan leeli nder suudu mum Bukari nana walde dewel mum yooro mungo a faami Abdourahmane nan gam momodira e boɗe min kam mi lelo e sal mbeɗa miijo koɓe mbaɗat Amadou homo dañi liberté hay goto dañani ɗo liberté ko ɗum de haalde ko Abdourahmane ko ha para mbiɗa min noon haal Sofia so tawi wawaka haal min mi yalta e haal Abdourahmane ha gasa noon par ce que min on mbawa ƴettu probléme am ɓuuri probléme Abdourahmane ma ɗum ko kaalisal jakal walla neɗɗo beddaɗo e kaso kay debbo di jaaɗo ɓuuri ɗum bon an billahi wona an ndeke billahi cikkannomi ka jooɗo kono an a wona jooɗo wallahi ko ka tan poɗɗa ƴewtidade an Abdourahmane ne woni caɗele gonaɗa haala Sofia Fatima mi weltaki e ma haydara an ko mbaɗɗa nani ko no mbawruɗa ɗum an neɗɗo waddani e gorkum an anda ko nguurata ngol Bukari min daramo no ko yakata mo attu ɗon ko min daramo Bukari ala ko waɗa sona yiyan namdo jongo ma yono Bukari jongo ma saka namdo jongo ma an jeew aɗa andi ko tampinma kiram Fatima ay neɗɗo aɗa wawi wonde suudu ma degla ko hewta hay goto andantama wona Bukari de kono ko ni aɗa tampini gorko ma o oɗon peydir oɗon mbaɗa won gueɗe ɗum yoɗani e ma ni jeew an oppirmi min gonni ko rek oppirni Bukari andi kam miɗa andi mum Bukari mi connaît très bien wallahi so tawi mi waɗa ɗeɗo gole omo andi min somi yalti galle o koko weɗa fof mo wawi wadde mais somi woni ɗo wallahi so tawa waɗa e nder an taw ka joɗiɗo ha o sociére aɗi waɗi raché gorko ma yaadi hen ene waɗma ko weela min wayani ɓende min wonani ɓende mi hana mo guila joni o anda ɗum waajomo an mara wawa wallude kam mbajoɗamo ala ko jottal wiya kam min fof neɗɗo foti hadde gorko mum an ko ɗon joɗɗa ha gorko ma hefta jum min ɗum jotta mi daro ɗum Bukari mi waɗa kam noon wallahi Fatima an kiram tan tampinma mi wiyani ɗum fof Fatima o kalis majjuɗo e galle he Fatima o kalis no jakimi mi ronki ɗanade jamma mi ronki ɗanade ñalawma heeɓi ɗon wallahi yiyan ko wonduma hen ɗi kalis o majjani suudma majji koye suudu Amina kamɓe ɗiɗo tan gonno toon ene suude so majji ko kamɓe ɗiɗo ɓe an ko wonduma hen sahade mbiya a ronki ɗanade so way ɗanoɗa
probléme gonne dow hoore ma tan yoni kamɓe e bone maɓɓe wona kalis no majjino wona kamɓe ɗiɗo ɓe kam woni suuɗe so majji kay ko hakkude maɓɓe sûr et certain o Amina kañum wujji halis o min andi ɗum ala o deƴƴu kay continue haalama min wujji kalis o mbiɗa an on Fatima an mi anda an ko wurtuma yam kono poɗɗa ko sengtade yam gacca ham kalis o wujjama neɗɗo foti wawi wujjude ɗum suudu kay neɗɗo wawi umma less ga ngabba nawa kalis goɗɗo e goɗɗo nawa ƴeewi foni ko an nawi wolta ko jeewo jooɗi ɗo wujji hol ganduɗo te onon ni haala ka jarani kalis gorkam sey min mi itti te koye nder suudam min mi itti mi nawi ɗum ko guyka somi welama mi itta ha wela onon holko mbawɗon hen wona ko kalis gorkam Fatima an awa yaltude e adunam he gaccaha ma ayi min haajam ala e ma mi haaldata e ma mi calculani ma awa accudem tout tranquillement o kam mi haalani haala mum kalto neɗɗo juuɗine bonna indam ko ɗon o jotto kono aduna en yeeso mum jeew hayi ko jaabi kam ko wi ko minen gujja minen mbawi nadde suma ko ɗum tem tawi mi jaban wallay ko an tagi mi kanko o andi kam ko ɗum mbiyannoma min hay somi haajam ala hen aɗa andi mi nannete hen tan o takkat kam kanko ni tan o way ko ɗum kalnannoma assalamu aleykum no mbaɗɗon oɗon celli Fatima ma chérie ça va bien jewgal ça va aɗa selli kam on jewnanoma de ah machallah minine weelami koni tan mbaɗirɗon mi weltima de mi yetto dow Fatima jeew ni goppiram bukari ne yar rewe o ayi no wayni ay dotata e caggal de ayi ko Allah fondiri mo ni mi moppita bukari ay jeworo yawmi de no wayam ni ayi o no wayni min mi wayno ko an wi noon o mi woppita ɗum o walla o yaltat gallo barki rasso so wimo yaltat gallo o yaltat gallo so wima ko jatto gallo walla o yaltat gallo ni goppiren bukari wiyene rewe o Fatima artir hakkille ma Fatima wat sese min e bukari noon wona yo arti kadi minen toon je suis toujours derrière lui on verra Fatima an kam ko ni tan hamande ɗum no Allah waɗini mo ni ƴewderode ƴeewa no wayni an o holko ɓurma Fatima haydara o ɓuranimo noon mata yande mbaɗa jeew min o woppami deeje de mbiya o ɓuranka ko ɓurata kam ɗo ha siɓeɗa woppami deeje Mille problèmes findiniɗaninoɓe artiri majjunoɓe Trois familles, mille problèmes Serie, c'est la yaadiɓe Trois familles, mille problèmes bonni koddigal bonni ndam wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa mi nawlirtake mi seretake tampere gilli ari tampere gilli hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole gili serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗa waɗam ni